jono ko jida ngese e yettere Allah do ko ngesa musibbe men gido men sehil men ceerno Mamoudou balla dayani ngesa ba ganduda ko 4 5 hectares hande non ko nyalawma mawdo woni holdum ko sagataabe mbiyen sowolnaabe be ganduda jafodo non ko demdo ha tampum dum woni pofaldi yettu gay sagataabe sowolnaabe ngam en pudi wadum do gila hitan ujunere temedere ujunere e sappo e nayi ujunere gila sappo e nayi 2014 ene mbaɗa ɗeɗo golle paajin hande kadi en gari tawtereɗe golle ɗe enen koye men en ndemi hay sinno en garɗen ko wadde gollal men saabu tigi rigui barkinoraɗe jeyaɗallo eɗen gandi ko jeyaɗallo moƴƴo mo Allah moƴƴini kabaruji mum hande o tawetake ɗo ni omo tawe toon e leydi Maroc gam juroyade Cheikh Nama Tidiane kala kadi ko duwatoreɗe ñaagi joom rattude tawɗo nde Allah jaaboto sikki ala ko ɗum garɗen enen kadi tawtereɗe moƴƴere nde e kebi Goudiri FM ana kadi eɗen itti no fewi woni holɗum ko équipe puindi TV eɗen mbawi wiide équipe radio télévision fulɓe équipe DC TV équipe DC média foof eɗen mbawi wiide équipe RTS Tambacounda ɗum foof nanɗo addi firti tan so haaji welede jomiraɗo ɗo kabaru eɗen ɗamini tan ma o yaaj kadi ko hunde fonde yaajnede ha ɗum foof anda ko woni ko waɗede e oɗo nokku ko hunde fattamlam hunde wande fayida ɓeɗe sagraɓe fodɓe yettede fodɓe jarede kono ceernajo kadi ne handi ɗum eyyi en gala ko wona ceerna men ɓe so tawi hande sagataɓe pini e wawde waɗandeɓe wone gueɗe almoɓe pini e wawde waɗandeɓe wone gueɗe ko hunde wande fayida no fewi fewi wadde noon sukaɓeɓe walla sagataɓeɓe ɓe jaram yo Allah yoɓe moƴƴere ɗum sikki ala hen Allah yoɓaɓe tan tawno ɓe mbaɗani ko jiyaɗe Allah labtuɗo mo Allah labbini kabaruji mum foof ɗum noon anni kadi a jarama no fewi fewi